aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla moon e roɓindu jandeli moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama yinde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e lagotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna o foof oɗon borosaw holluden caggal Allah danda en musibaji aduna ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ko arde tan ko ɓuuri tengtude jayndeli meɗen e oɗo subaka ina jeeya hen banggal budget kalaɗo ɗo e nder jayndeli ɗi ɗum ɗon noon wonko ɓeydi hen wonno foti yarude nane nder jayndeli meɗen caggal ɗum ma en gar e cukalel ganduɗa kañumne koko tan wara to diwan mo Louga cukalel dewel ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe kono noon hande udditirten roɓindu jayndeli meɗen ko miñiguel amen ena majji ni wiye Salamata Sow guel ɗo cukalel noon kañum tan mataw ene daari hedde duuɓi sappo e ɗiɗi faade sappo e tati emo majji jignaɓe makko ɗum noon so tawi tan won jiiɗo mo yo noddu e 78 120 02 86 walla 77 562 61 77 walla tan nodda e 77 645 63 14 woni numéro aji ganduɗa guel ɗo cukalel jiyoton e écran o ene noto e inde Salamata Sow ena majji jignaɓe muɗum kala jiiɗomo yo nodde numéro aji ɗiɗo ko wiide tan yo Allah hollitmo jignaɓe makko tawa haydara heɓanimo ɗum ɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko arde e banggal jayndeli meɗen udditirde oɗo subaka hande jayde Guendirel Soleil jayndel Soleil noon hande ari tan koye banggue yete Konngodi Aissata Tall Sall addi kanko Aissata Tall Sall noon woni ministre joguiɗo tan banggue caggal leydi ministre des affaires étrangères kanko noon suuti konngudi makko ko wiide tan nder leydi meɗen Sénégal ala fof ko sirani en ene siri kay saabu koko ganduɗa yete to banggal armée ene jogui armuji ganduɗa ne hooli hoore muɗum kono kadi ko leydi darandini hoore muɗum ɗum woni konngudi makko kanko Aissata Tall Sall e nder jayde Guendirel Soleil caggal ɗum garen e source a noon ari tan e wiide yete luwaji tati ɗi ganduɗa yette darnama wiide yete responsable uji kamɓe wonɓe yeewi oɗo saaha kay koɓe ene wayno koɓe uddiɓe nder koye mabɓe ni koɓe udditiɓe koye mabɓe ko timmi balɗe juɗɗe noon ɗum noon aɓe jewtittuno gam tan jewɗe no ɓe mbaɗi ha parti mabɓe walla landa mabɓe oɗon yaaha yeeso walla jaadigal mabɓe ngal ɗon ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko aɓe jiiɗi wadde loi ɗi ganduɗa maɓe nawa ɗum toon to assemblée nationale gam tan ƴewtade ko heewi e nder leydi ndi ɓe mbi yete kay to banggal budget leydi meɗen ma ñamade kay fawa kadi e dow meɗen saabu ko tolni temeɗɗe ɗiɗi milliard uji kay walla mbiyen ujunere milliard uji ne foti ñamlede gam tan nattine nder leydi ndi banggue goɗɗo ɓe mbi yete ko tolni milliard piccal temedde jeetati e nogas e joyyi ɗum noon woni ko ganduɗa yete ena jogori fanede tan e banggal taliji mahetede ɗum noon andini ɗum ko ministre Samba Ndiobène Ka e tan lawol ganduɗa ne foti wonde hakkude Bambilor ene foti wonde tolnade noon e kilométre uji tati piccal tati ɗum noon woni ko ganduɗa nani e nder jayde source a caggal source a gareni jayde quotidien le quotidien kañum noon on jii natal Amadou Ba gardiɗo jagorde leydi meɗen kanko noon o wita ɓe mbi tan oɗo saaha kay liggey makko ina daari tigui saabu ɓe mbi ko état ɗo joni kay nani daari gam ƴewde no watta tan ha liggey muɗum ɓuura yarude yeeso ɓe mbi Air Sénégal Poste Dakar Dem Dikk ɗum ɗon noon ɓe mbi tan oɗo saaha kay aɓe nde surveillance budgétaire mana kala ko faye kopareje mabɓe nani fawa hitere ɗum noon saabi ɗum ko caɗele ganduɗa aɓe gondi ɗum toon to galleji liggorɗi gonɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal caggal ɗum garen e jayde tribune noon oɗo subaka ari tan e wiide yete ko fayi interrogation walla mbiyen namdal tan woni yete ko namnete faade contrat ji e banggal pétrole e nder leydi meɗen Sénégal ɗiɗon contrat ji noon ɓe mbi tan ne foti ƴewtede
sabo anda ka hoto gonga wo heedi sabo ɓe mbi ko haala heewi hakkunde pétrole et gaz e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi yete kanko Ousmane Sonko Abdou Karim Fofana goto fof suuti konngudi fannude ɗum e pétrole o kono noon holi hen kaldo gonga ko ɗon namdal ngal woni ɓe mbi otoji ɗiɗi ɗi ganduɗa ete ko hawruɓe goto o ko armée e tan sapeur pompier ji ɓe mbi noon waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen e hewɓe dañɓe hen gañandeli ɗum noon kewi tan ko to hakkunde Linguére e Dara ɓe mbi yete ko tolne e ko laaji temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeetati ɗo joni yete koye nder diƴƴe ngoni e jangde nde wawa fuɗɗade toon ha joni garene direct news noon ari tan koye wiide yete oɗo saaha kay ko fayi e banggal guerte ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kay ɓe mbino yete ɓe jiiɗi hebde ko tolni aɓe jiiɗi heɓde ko tolne yette ko heewi e ndema faade e guerte oɗon kono noon ɗeɗon guerte ɓe ganda ko ɓe jinno heɓde hen ko woni tan yette 1200 tonnes ɗo joni ɓe mbawa heɓde ɗum taw saabi ɗum ko kala nde ɓe ndemi ndema ka rewata lawol ɓe mbi yete ene jeeya ko saabi ndema ka rewata lawol woni yette tan banggal semence mo ganduɗa yette moƴƴata mana awdi ndi woni ko ganduɗa moƴƴata no foti moƴƴirde ni ɗum saabi koɓe awi foof ɓe keɓata ko foti noon walla ko baɗi ɗum saabi guila nden ha joni ɓe mbawa dañde koɓe jiiɗi ko e banggal ndema kaɗon ko konngudi direct news garen ha joni e jayde l'observateur kañum noon ari tan e Moustapha Diop mo ganduɗa yete suuti konngudi muɗum e yewtere yañgoɓe dañde makko kanko oɗo ministre maire gonɗo toon to diwan mo Louga kanko noon ɓe mbi tan oɗo saaha yete o darima gam ƴewde liggey makko no watta ɗum ha yaara yeeso kono yewtere moɓe ha joni ina natte liggey makko holno watta hawo tan nawra ɗum yeeso kono kadi darde makko e nder landa oɗon mo ganduɗa kañum woni APR ɓe mbi Olivier Sylvain nangganoɗo ɗo gam tan ne yiyane sukaɓe worɓe wonde mumen to école mo Sacré Cœur ɗum ɗon noon oɗon école football ɓe mbi noon ko duuɓi ɗiɗi o tan ɓe jane dow makko ɗum lawol yane dow makko ɗi ganduɗa mo foti lelade ɗum ɓe garte ha joni tay holko saabi yete ko ɓuuri hen hewde e tan woni confiance mana yete kolodiral hakkude debbo e gorko natta dañde ɗum noon woni enquête moɓe mbaɗe jayde l'observateur ɓe garte ha joni tan oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa joom galle muɗum yanno koye yani koye sehil muɗum fi ɗum ha taaƴi nofuru muɗum ɗum noon ko tan tuma mo dañno hakkude makko joom suudu makko no nde ɓe kuccodiri e ñawoɓe kanko joom suudu makko wi ko ko gonga kanko kay omo wondannoy sehil joom galle makko oɗon garen ha joni tan caggal jayde l'observateur garen e jayde les échos noon kañum ari tan koye budget mo ganduɗa yete ina haala e jaydel ɗi fo ne wawi wiyede ɓe mbi tan to banggal kopareje to présidence to yette e ko fayi e banggue goɗɗo ɓe mbi kay ɓeydi won budget ji ɓeyditaɗi ina jeeya hen ko faye assemblée ina ɓeydita yete ko tolne milliard uji tati e caisse mabɓe ɓe mbi ko ganduɗa kañum woni conseil économique social et environnemental ha tan ɓe ganduɗa kamɓe goni o conseil kamɓene to banggal mabɓe koppareje ɗe ɓeyditama to nete ɓe mbi e banggueji goɗɗi ɗi ganduɗa kay oɗo saaha ko ƴewtinda ko woni kesuji mabɓe koko ɓeyda ɓe mbi gardiɗo leydi ndi Macky Sall oɗo joni kay koko sali sutude konngudi fanude candidature makko mana e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi beele mawa tan jeeye e tan yahoɓe walla namdetoɓe leydi ndi eko way noon vox populi kañum noon e oɗo subaka wi tan ko to présidence assemblée nationale primature conseil économique social et environnemental kamɓe noon mataw tan ko ganduɗa woni kopareje jahoje hen nde ina tolne milliard uji capanɗe jeeɗiɗi milliard e goho ɗum noon e million ngaji tan temedde jeegom milliard e capanɗe jeetati e ɗiɗi e tan ujunnaje temedde tati e jeenayyi pawɗi capanɗe jeetati e joyyi e koppareje meɗen CFA ɓe mbi ko ɗeɗon koppareje tigui woni ko ganduɗa yiyete ka ɗeyɗo tati walla mbiyen galleji tati ɗiɗo ina tan teddi ɗum walla mbiyen ko natta toon e koppareje ko noon foti ɓe mbi
mbi yete oɗo saha kay budget oɗo kon ko ɓeyditi hen kadi ko ganduɗa yete feccama ɗo woni fo eko foti ƴettude ɓe mbi yete Jamra kamɓe noon aɓeɗen ƴeewa koyɗe no ɓe mbatta tan haaɓe jaaha koyɗe jaam hakkude Ousmane Sonko e gardiɗo leydi président Macky Sall caggal Vox Populi gaɗen e jayde Libération guel ɗo cukalel noon wiyete ko Fatou Samb kanko noon ɓe mbi tan ko fittanu makko koko yo ɓawa dañi tan ko duuɓi 17 ngel ɗo cukalel hoɗi koto diwan mo Kaolack ɓe mbiyete ko noon baɗaɗo enlevé nde o wujjande ɓe gonde makko ɓe mbaɗi mo violé ha gayni o wara ɗum noon ɓe mbi tan ɗum ko ganduɗa ko kañum woni yete autopsie o ene jogori waɗede ɗo e wuro lamorgo Dakar ɗo foti dañde saabu koro addama ga ɓe mbi o wedda koye ladde tigui to jokkel ko toon tigui woni ko ganduɗa ete o weddama toon caggal nde ɓe mbaɗimo oɗo musiba ha paari garene jayde tribune sport kamɓe nan ɓe gari tan koye Edouard Mendy ɓe mbi yeta place makko oɗo saaha kay won fawɓe hen hitere ne wawi wiyede koko waɗa menacé ha joni ɓe mbi transfert mo Messi nane lawol oɗo saaha hakkude tan Paris Saint-Germain wonniɓe makko kay ɓe daari ko gam yaade lawol garene jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damale oɗo subaka ɓe mbi Sadio Mané kay oɗo saaha ete darima tan gam yette ɓurde mawninde walla ɓurde darnude koyɗe muɗum e banggal dillata ngal ɓe mbi Koulibaly toon to Chelsea to oɗo saaha kay ɓe dari ko gam wadde 5e clean sheet moɓe woni tan wadde match uji ganduɗa ɓe ƴettata bituji garen ha joni ɓe mbi Premier League o ko match sok woni Manchester United e Tottenham ɗum ko hande kikiɗe foti dañde hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum tigui irdata hello men Roɓindu Diaye Ndeeli joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hande noon natten tan koye banggal l'observateur e ko addi ko gadoroɗen noon e o mo ganduɗa kanko woni Olivier Sylvain so ɗon ciftora haala muɗum haalanoma ɗo toon to Dakar Sacré-Cœur o woni kanko oɗo yette mataw tan o yanno koye cukalon ganda ko sukaɓe joueureɓe worɓe o wonduno e mabɓe ɓuurino noon sukaɓe ni ɗiɗo walla tato saabu e haalɓe ɓe tan goto fo nde haali wonɓe ganda o heeɓi memtade ɗumen woɗɓeɓe o haalni ɗumen haaluji caysayagal woɗɓeɓe o heeɓi ɗumen wadde ngal ɗon caysayagal cukalon goron kanko noon ɗe o fawano junggo e joni ɓe mbi tan ko ñawore nde waɗi o fawa ko duuɓi ɗiɗi ɗi ganduɗa amo foti lelade ɗum kanko oɗon noon ne wawi wiyede tan amo fonno ni ƴettude ko ɓuuri ɗum ɗon saabu ko neɗɗo mo ganduɗa o yanani hay cukalel gotel te noon e loi viol ɗo e nder leydi meɗen Sénégal mataw ina wawi yaade hay duuɓi 10 ɗi ganduɗa neɗɗo ina wawi lelade ɗum kanko noon mataw tan pour hollidde heddiɓe lawol saabu neɗɗo yanata neɗɗo goto cukalel gotel yiyete nangue ko timmi duuɓi 5 walla duuɓi 6 saka noon mo ganduɗa yanani hay cukalel gotel te sukaɓe ɓe jani ɓe ne mbawi kañumen ne wonde danger public saabu cukalel aɗa wawi andinde ɗum ko ganduɗa kañum ne yaaha andina ɗum sukaɓe woɗɓe wayata tan kono Rafi Dabo woni saabu o yahata ko yanay o kañum ne yaaha waɗoye ɗum goɗɗo waɗoye ɗum goɗɗo wona ko ganduɗa ne wawi addude caɗele kewɗe wadde waɗoɓe ni sukaɓe waɓe ni ina poti lelade ko ganduɗa yete so woɗɓe ɓe ƴeewi ɗum ma daña kulol seeɗa garen han ha joni e oɗo mo ganduɗa kañum ne haala muɗum haalama woni tan wiidemo yette kanko kay tigui wonde sehil joom galle makko saabu joom galle makko ko jorto tan dañno hen wiide mataw joom suudu sehil makko ina wonda e joom suudu makko noon nde ɓe daari ɓe kuccite tribunal debbo makko ko gonɗinɗo ko way noon wi ko gonga tigui sehil joom galle makko ina wondanno e makko ɗum ɗon noon woni ko addi yete caɗele ko gonga wona gonga fo dal kanko debbo o kanko kam o jaaɓi amo wondanno tigui sehil gorko
gorko makko o ɗon noon kanko e gorko o noon ɓe dañi caɗele kanko waaji o e sehil makko o hawo taji nofru sehil makko o e tuuma mo dañño tan hakkunde makko ene wonda e joom suudu makko yo Allah dande en garen ha joni tan e couple aji ɓe mbi te noon ina ƴewtinda ɓe mbi couple aji ganda goto foof ene wawi ruttade e goɗɗo walla ɓe daña caɗele ɓe duttodira tawa confiance woni hoolare natti dañde hakkunde mabɓe gonga tigui won couple aji kewɗi gonduɗe e nder galleji tawa kolodirani gorko hoolaki debbo debbo hoolaki gorko wontata ko galle hankkadi natta jirude saabu yewtere wonta dañde ɗon kolodiral e ko ganduɗa kañum woni fijirde jalede wonta dañde ɗon saabu ko goto wi goɗɗo foof tawata ko yete goɗɗo nana daña hen nina miijo beele ko o haali ko gonga walla wona gonga ɗum ɗon noon ko caɗele tigui e nder galleji ɗi tene ƴewtinda no fewi hande galleji kewɗi ina fusa ko hoolare natti dañde toon hakkude mabɓe jiiya debbo watta rewde gorko watta rewde joom suudu muɗum walla debbo watta rewde joom galle muɗum ɗum fo wasde hoolade ɗum walla kala ko joom galle muɗum haalni ɗum tawa ina jottoni miijo walla wiya ko haali ko wodani to banggal gorko toni ko noon yarata ha galle yaaha ha hankkadi ko fonno wonde nder foof e ko fonno jirwinde ɗum e welnude ɗum foof natta dañde ene wawi wiyede yidde hakkude yimɓe ɗiɗo wonduɓe ko kolodiral woni base o ma yimɓeɓe kolodira mbawa wondude dow jaam e nder galle o te kadi ina jewta woni wadde communiqué hakkude mumen saabu so yimɓe jewtani jittodirta yiyat galleji ganda neɗɗo yimɓe ɗiɗo ɓe kamɓe joom galle e joom suudu muɗum ala ko wonta e hakkude mabɓe sona tottam mi sooda nda soodoy hoto wuttam woni hoto paɗam woni ɗum ɗon noon welnani galle il faut yimɓe so gondi mbawa ne wawa yewtidde koye mumen ne mbawa yitodirde ne kalda ko kewe ɓesguli mumen kaari de waɗi ni kaari fotani wadde ni ɓinguel amen ɗum ɗo muusi ɗum naggam e naggam kono oɗon communication so ala e galle tan welata moƴƴata yo Allah waɗan en jaami kisal bani monde Baysata Ndiaye wonno heɗanon e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane yo Allah waɗan en jaami kisal ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi